Voilà, musidɓe, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal, mi yecci on muraadu moƴƴuru. Donc, ara yo fof moɗon lan tori on taw yon partage anan o émission Muraadu Moƴƴuru. Je vous apprends d'abord que je suis bien arrivé à Mamou. Hara on fof hiɗon weltana, hiɗon salmina Muraadu Moƴƴuru. Ko adi adi kon, j'ai besoin d'un partenaire. Lan tori on, on fof moɗon julɓe Allah ɓen fof yo partage o émission Muraadu Moƴƴuru. Lan tori on yon partage o émission o moƴƴa moƴƴa. Partage on émission on fii yo waawu. Ensemble, on va assister l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Donc, on fof moɗon hiɗon salmina, hiɗon jarna Muraadu Moƴƴuru. Haray no yirɗon ni, musidɓe, meɗen tori on ballal. Assistance humanitaire d'urgence torike on ballal fii e waawu tambitaade o neene boobo ɗo. Ko honno non tambitortoɗen o neene boobo? Haray ko adi adi kon taw o neene boobo on e wii makko ko mo Maali. Haray himo iwri ka meɗen Labe, himo hewti ka meɗen Maamu. Haray non ko andintingol, haray hiɗen mari représentant ka meɗen Labe, en holli julɓe Allah ɓen fow. Ɗo e ɓe iwde toon ɓe ara nga ka meɗen ɗo e wawata jaɓɓagol hoɓɓe ɓen nga. Ɓaytu haray ko ɗo ɓeynguure nde woni, kono julɓe Allah ɓen ɓe ala nande. Kono so on yii yo boobo ɗo, on taway kala ɓiɗɗo debbo heɓuɗo boobo, si o yii ɗum ɗo, o wawata accutugol o boobo ɗo, o tambitaaki o boobo ɗo. Haray no yurmi, no maapini, ko fota wona seeɗa, musidɓe. Kono kala ko yiɗo waɗi, ande ko Allahu lanɗo subhanahu wa taala on woni ko muuyi. Neene boobo on, haray ko andintingol, musidɓe, o hewti ka meɗen ɗo, o torike en faabuye. Partagez la vidéo, on va partager la vidéo, c'est Assistance humanitaire d'urgence qui vous demande de l'aide dans l'urgence. Haray musidɓe, ɗo e mi wadde émission on, haray noon mi humpondiri e chirurgien ɓe ɓen ka meɗen, ka laptan meɗen Conakry. Haray mi naɓaniɓe image on, haray kadi mi holliɓe no boobo on fewndori non, e wi neene boobo on, boobo on heɓi duuɓi 3. O wawata e jooɗaade, o wawata e yaade. Mi holli ɗum kadi dottorɓe ɓen. Haray noon, musidɓe, Assistance humanitaire d'urgence vous demande de l'aide dans l'urgence, un montant de 15 millions de nos francs guinéens. Haray ɗon andani hoore mon. No gasa julɗo Allah gooto pet no wawi ƴettangol en charge o neene boobo. Naɓen boobo on, waawen e opérude hoore boobo on, musidɓe. Haray en yette kañum neene boobo on, landoɗen mo lande sabuna pigi ɗin ɗi wela fii. Mo heɓi boobo, hay si tawi woni hoore nde wonani njanɗiri, haray no maapini, woni duuɓi 3 boobo wawata yaade, boobo wawata jooɗaade. Haray miɗo tori yon fof mon yon partage, waɗon sabu ɓiɓɓe mon ɓen. Andi ton nawnaare o neene boobo, o boobo ɗo, hino maapini. Ça fait vraiment pitié, ça fait no yurmi, hara kadi ko muraadu moƴƴuru, musidɓe. Raison pour laquelle en yette kañum neene boobo. Assalamu aleykum. Accite ɗon. Aleykum salam. No hayfi? Hono innde mon nden? Kadijatu. Na? Kajjatu. Kombe on to? Maali. Kon to iwɗon? Wala ɓe min. Kono ngaddi on? Kono ngaddi on Maamu? Ha? Ko yimɓe non may. Ko on ɗo watta ko ɗuma, ko réseaux sociaux ji kon. Min yii. Ɓay tawi woni na wondi e o boobo ɗo. Mi ara ko wallitola. Min yo mi hewtu ko mon ga mi toro on ballal. Wallitoɗon lan fii o boobo an ɗo. Boobo on heɓi duuɓi jelu? Heɓi 3 ans. Waawaali jooɗaade, waawaali hoore mum nde. Honto moodi mon? Ah, moodi am min wonda. Depuis ko mi hocci reedu boobo on, mi haɓi, mi iwi ton, ko mawɓe am ɓe woni, ko baaben am woni. Honto biro mon? Biro am feƴƴiniino. Ko baaben am wondi e mum e siina biro am. Gila heɓuɗa, yaltuɗa ka makko, hari ka reedujo, ka hari a feeɓi? Hari ko mi reedujo, mi yalti ton. Depuis noon ko mi iwi ton, o noddaali, o tefaali, o lanndaaki haa no mi ɓeyniri o boobo ɗum noon. Mi ɓeyni, baaben am noddi mo, haalani mo fii boobo on. Fii dennugol ngol, o inni yo min innu boobo on Labe ga, o waɗa e denal Bonko Fulawa ton. Laati o dennaali boobo on. Boobo on ko wonta heɓi jon tati, ko lewru ndu timmata ɗon, ko ɗon nawnaare nde fuɗɗi yaltude makko. Ɗon boobo on innaaka? Innaaka. Ko heɓata ɗon lewru? Ko ɗon nawna on fuɗɗi yaltude. Eyyo. Non pompori seeɗa seeɗa haa ko wullaandu o fuɗɗori. Jemma on fof min ɗaarata ko wullugol tun haa no hoore nde lancori ni. Baaben boobo on tigi anndino boom ma fewndori non? Ah, o araali o yii mo, kono gasa jooni ara o nani ɓay yimɓe ɓen fof famille makko o woodi yiwɓe mo. Haalanii mo fii mum. Baaben an tigi noddii mo, haalanii mo fii mum, kono o déplaçaaki ko makko ton o ara o yiya boobo ko woni ga. Tambi hoore boobo moƴƴa. Moƴƴa yo neena njaara. Ye. Allahu akbar. Haray musiɓɓe, kono yirɗo ni musiɓɓe no yurmi muraadu moƴƴuru, haray kono woniri partage ne la vidéo moƴƴa. Ko jooni mi iwi voyage, je suis vraiment fatiguée, mais situation on no yurmi. Tawata e wawata innugol ɓee ɗo e wawata tigi tigi on hiɗen ronki. Parce que on tini ko goɗɗum accitante goɗɗum. Hannde si en hii o boobo ɗo, kala e meɗen jiidiɗo heɓuɗo boobo si hii o ɗo, haray no yurmini ko fota wona seeɗa. J'ai besoin d'un montant de 15 millions, assistance humanitaire a besoin d'un montant de 15 millions de nos francs guinéens. Fii e waaw naɓude boobo on kisan ka laptan, waawen opérude o boobo. O non boobo wona Labe opérete, wona Mamou opérete, mais plutôt ko Conakry. Sina Conakry ko naɓugol mo Dakar, kono avec Conakry, haray en tindi e ɓen ton ɓe holli wondema, haray hiɗe waawi naɓude boobo on ka laptan, kamɓe hiɓe tangini ko ɓe waawi kippugol boobo on. Haray ko teddugal e julɓe Allah ɓen fow, haray hiɗen tora ballal. Mi toriki on, mi jeeji on no julɗo jeeƴite musiɓɓe, partagez-moi la vidéo. On va recevoir les partenaires de confiance qui vont nous aider. Waɗe sabu ɓiɓɓe ɓe heɓuɗen ɓe musiɓɓe, comme d'habitude, waawen tambitaade haray o neene boobo ɗo. Haray ko honɗum o boobo woni ñaamde? Papa woni ñaamde. Honto woni ittude ɗum? Mi yawa mi toroyo ko juulirde, fii ɗum heɓa ko mi soodana mo ko ñaama. Juulirde honto? Labe. Ko juulirde mawnde. Boobo on haalay? O wolta fus o watta. O waawata haalde kadi? O haalata. O jooɗotaako? Jooɗotaako fus wona ko. O darotaako, o haalata? O nanata kadi? An, so a noddi de, a noddi mo, o yeƴƴitoto. Falte yeƴƴitaade. Aɗa anndi goɗɗo noddi mo. Woni o woltaay, hay fus e saare. Voilà, mesdames, messieurs, assalamu alaikum. Je vous demande encore une fois de plus, boobo on haray ko duuɓi 3 mari. Haray boobo on ko duuɓi jelu mari? 3 ans o mari. Boobo no mari duuɓi 3. Voilà, kono woni no musiɓɓe, to waɗi teddu ɗumaji ɗi ɓe kupay live on. Ɗon ani kadi o leer ɗo page men on no waɗi ɗum, ana yo waɗu ɗum ɗon. Arrêtez, to waɗu commentaire ji goo no ga, mi toriki on, mi jeeji on. Madame Rougui Bari, to waɗu ɗum ɗon, itte ɗin commentaire ji ko waɗɗon ɗon. To waɗu ɗum ɗon few, mettez juste les cœurs s'il le faut. Mais wato waɗu ɗi commentaire ji, so waɗi ɗo commentaire ji ga, ɓe waɗay ɗum on, ɓe kupay live on. Mi toriki on, mi jeeji on, arrêtez sa nani. Hay so waɗali on commentaire ɗo, waɗane lan juste ko min ni on, qu'on partage on émission o. Les partenaires vont voir l'émission, inchallah. Madame, ne mettez pas certains commentaires. Mi torike on, mi jeeji on, to waɗu commentaire ji gono ton. So waɗi ɗum ɗo, mi kupa e émission o, mi kupa. Ɗon anndi ɗe balɗe fow page men on no waɗi ɗuma. Donc hay so waɗanali en ɗum ɗo, mi torike on, mi jeeji on, partage nen émission o. Kala waawɗo feere, kala marɗo feere, walliti en. Wallite en, partage non en émission on. Je suis fatiguée, je reviens d'un voyage. Mais en toute sincérité, e wawata accitirgol o nene bobo ni. Raison pour laquelle haray minen tori on ballal, yo waaw wallitaade en, on va aller opérer, waawen naɓude o boobo ka laptan, haray ɗo ka laptan meɗen Conakry. Haray noon, il nous faut un montant de 15 millions de nos francs guinéens, fii e waaw yaade opérer o boobo, opéra hoore nden, ɓe yaltina ɗan ndiyam wonɗan ka hoore. Haray piiji ɗin ɗi welaa fii. Ko Allah noon jogitii cellal. Haray hiɗen tori Allah, yo Allah hayfinir cellal. Yo Allah surtout ɓeydu aafiya on. Haray ko watti e muɗum kadi, musiɓɓe, en anndaa haray ko waddi o nene boobo e baaba boobo on. Kono haray ko ɓangingol worɓe ɓen hannde ko ɓuri e maɓɓe kon no waɗi démission e piiji ɗin. Haray no waɗi démission, no démission e piiji ɗin muraadu moƴƴuru. Haray ɓe waɗde piiji ɗin ko Allah tun waata ɓe yoɓude. Ko wattangol hakkil. Si woni a jombi, a heɓini on tigi, wota ronku fembugol boobo ma on. Anndutu aduna anndantaako. Aduna ko ngurnan e mayde. Ñande goode hara hiɗa waawi, ñande goode hara a waawata. Ko hasii kon ko ɓiɗɗo mo heɓuɗaa on ko waata Allah ko non. Ɓiɓɓe ɓe heɓuɗen ɓen ko ɓe waata tambitaade ñande woni en waawana hoore men. Ko ɓen naɓata en hajju, ko ɓen naɓata en piiji ɗi fow, darnanta en cuuɗi, waɗana en piiji ɗi 19 non. Kono si tawi woni on heɓay on fembata, nawnay on ƴeewata, haaju mon alaa hay e huunde. Ko accitirgol nii ko heɓi kon ndaare wona oɗo boobo. Tawata neene makko ko yo daaso o boobo ɗo. Na amo ka maakiti ɓe jooɗo ka juulirde. Hi? Ɓe jooɗo ka juulirde, ɓe tambo o boobo fii yo ɓe heɓu ko boobo ñaama. Parce que wo boobo on ko paapu ñaamata. Paapu on tun pootiru ndun paapu ɓurɗo fadani ko 40 000 yiyete ma 45 000. Ma ɗum 35 000. O yii ko ɗum yeeyete. Jooni o neenejo no tambi o boobo. No yaltudude o ka yaasi. No ɗaɓɓude ko o ñaama. Tawa so heɓa coggu o boobo opérire. Haray noon hannde o hewti ka meɗen Labe. O hewti ka meɗen Maamu. Parce que on tini, min ƴettino décision ji kala arɗo iwi Labe ari ga ɓaya représentant men no ton. On tigi hoote kadi han tawa représentant on ton. Parce que min tun mi wata tambitaade piiji ɗi wondema kala mojobere ne na min tun woni Maamu nga. Meɗen heewi ga. Kono tigi ko nokkuure ko mi woni ɗo, ko ɗo yimɓe ɓe woni e arde. Haray piiji ɗin ɗi welaa fii. Donc haray so hii mi waawi waɗde o émission ka jemma ɗo, miɗo ronki kof, ko parce que ko boobo on no nawni, o hii nawnaare boobo on c'est visible. Haray no yurmi, no maapini ko fota wona seeɗa. Ndaare boobo marɗo duuɓi 3, o waawataa jooɗaade, o waawataa daraade, o waawataa e yaade. Boobo on haalata. Madame Ramatoulaye Ly, merci beaucoup. Qu'Allah vous récompense par le bien. Haray ɗum ɗon fow, o boobo no wondi e mum. Haray noon ko watti e ɗum, boobo no mari baaba, kono baabe makko hay fembaali boobo, wona fii inna, ƴettay o boobo no amo ka laptan. Baaba makko boora, o fembaali boobo, na fii o ƴetta boobo, inna o naɓa mo ka laptan. Haray no hulɓini, no satti. Haray mawɓe hoɗo ngon fof no sutii ɗum ɗo. Julɓe Allah ɓen fof no sutii ɗum ɗon. Haray moodi ma ko honto woni? Ko Fulawa, Kaame. Maali? Maali. Honto e Maali? Dugun Tunni. Na? Dugun. Dugun Tunni? Ka soirée ɓen? Moodi ma ko no yetta? Ko Sow. Dugun Tunni. Yo. Awa onon ɓe ɓe Maali. Onon ɓe Dugun Tunni ɓen fow. Haray ko teddugal e mon, goɗɗo e wonɗo ka mooɗon ton, accitiri ni ɓiɗɗo ko heɓi kon. Fembaali, ko watti e mum kadi, haray dey ko teddugal e mooɗon, boobon no nawni. Boobon no nawni, boobon ko million 15 waawata opérireede. Si en heɓi on million 15, wondema kala hannde miɗo ronki kof, si mi yaadaali e makko, ɓe naɓi mo Conakry, mi mina e représentant yo ɓe naɓa mo Conakry, parce que ɗum ɗo en fof meɗen kala ɓiɗɗo debbo reeduɗo, jibini, hino anndi ko neene boobo rondi kon ɗo, musiɓɓe. Haray no anndi ko neene boobo rondi kon ɗo. Ndaare hoore boobo no wayi. Ndaare boobo waawataa jooɗaade. Boobo waawataa yaade, o waawataa jooɗaade, o waawataa waɗde huunde. Sina boobo no waali tun. Ndaare ɗum ɗa ko tufi kon. Ɓantimi en ɗo. Ko tufi kon ɗon. Ko tufi kon. Ko sabu ko boobo walɗi. Hee. Allahu akbar. En tuubi yo jooma jogiiɗo lanɗo. Hiɗen tori Allah. Wata ɓe kupañe hay o vidéo men sabu ɗum ɗo taw. En tori noon kadi Allah yo Allah hayfinir cellal. Awa an neene boobo kala ko hiɗa waɗi anndu ko Allah. Ko Allah muuyan ma kon ɗum yahata e laawol sakko fotta e giɗo ma e gaño. Si Allah okkorima dewgal, okkorima boobo danko ko ni tigi warate, parce que wona an tun fuɗɗori suka ɓe ɓiɓɓe ɗo. Kono nene ɓen danko to soɓata haɓata. Ko hasi kon ko baaba ɓen yiyata no heɓina goɗɗo doga, hara fembaali doga bugito boobo on. Hande ko baabaajo gooto gooto iyata ka aduna ɗo. Hara si ɓiɗɗo mum barkaali wonda e boobo. Ko hasi kon si ɓiɗɗo on barkaali ɓe wondata e boobo. Musidɓe, mi toriki on, mi jeeji on no julɗo jeejirte. Partagez-moi la vidéo, nous sommes à 916 personnes. J'ai besoin d'un partenaire qui va nous aider ou bien des partenaires qui vont nous aider à avoir les 15 millions la nuit là. Fii e waaw naɓude o neene boobo yo boobo ka laptaan. En torondiri. Hara ko muraadu moƴƴuru. Allo, grand, ça va? On yewti e jam? Alhamdulillah. Ah, mi yewti, mais je suis avec une situation là. Je suis en direct même, ko musiɗɗo men mo Labe ton. Haray ko mo Maali, Duguntunni. Wo ko Duguntunni. Voilà, boobo makko on horne no njanɗi, haa no ɓuri ɓanndu ndun few. Ka laptaan meɗen mawɗo ɗon o dorotono o jooɗo, o fino boobo heɓa ko ñaamira. Et je viens de converger avec les médecins. Il faut l'opération à 15 millions à Conakry. Parce que si ɓe opéri boobo on, no woodi kadi haray matériel ko ɗaɓɓete ton. On ɗon alaa ton, il faut qu'on achète ça à la pharmacie. Mais si tawi woni en timmini ɗin ɗon, en waaway naɓude mo dans l'urgence à Conakry. Sabu na boobo on no yurmi grand. Boobo on fembaaka, baaben boobo on no Maali. Baaben makko on accituno mo hari ko o reeduujo. Ɓay o noddaama, o winaama ɓeyngu makko jibini. Ko waawi nde o fembay ton, jaka o fembaali. Tefaali ƴeeɓaali, jooni boobo on nawni, waawataa haalde, waawataa jooɗaade, waawataa daraade. Hoore no ɓuri ɓanndu ndun fow. Allahumma amin. Ko waɗi mi natta o ɗo han Labe ka ma ton, ko ɓay boobo on no fewndori ni. Sinaa ɗum en holli julɓe Allah ɓen fota gooto iwu ton hara ga, hara ɓe humpondiraali e ma hiɗa ton, e Umar Bela no ton. Saadu Bela no ton, pardon. Donc onon ɗon fow haray ɗo wawi kippanɗen pigi ɗin ton hara han nan ɗi hara mamun ga. Way. Ko non woniri. Yo Allah newnan en, c'est pas facile, mais ça fait mal au cœur, grand. Ça fait très pitié, franchement. Yo Allah newnan en, je te rappelle juste après l'émission. Awa, bonne arrivée. Musidɓe, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wontiɗo, miɗen inni on assalamu aleykum. Hara meɗen tori on ballal, meɗen holli on ko fii Allah wooti annabiijo, musidɓe. Partagez-moi la vidéo, je vous demande vraiment de l'aide pour l'opération de cet enfant. Haray no yurmi, no yurmi, hara ko fota wona seeɗa. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaw. Je. Donc, musidɓe, haray ko non woniri, nous avons besoin d'un montant de 15 millions de nos francs guinéens. Fii e waaw naɓude o boobo ɗo dans l'urgence à l'hôpital. Haray tanti Fatoumata Binta wontiran ɓen ka meɗen Amérique. Haray woni ko addani en ɗo en montant de 500 000, en hennaaki taw ko ɗo ɓe addi message on. Haray ko teddugal e mooɗon. I onon Nene Mbari so ñinni ɓe wata ñawndugol ɗum ɗo. Kono woɓɓe kono toon kamɓe on ɓe waaway, parce que min gorejo an heɓi boobo wawɗo ni, kono kanko ɓe opéri mo addi ɗo ay photo ni en direct ɗo. No suti photo wal ngal ɗo ni. Allo, assalamu alaikum. Madame Cissé, vous allez bien? Ɓe Hollande ɓe no e jam? Oui. Mi anndi na alaa toon, ɓe Hollande ɓe no e jam? Awa. Lan jenti on. Oui, merci madame. Albarka buy, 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 albarka na. Merci madame. Oh là là, combien, combien même? Waouh, waouh, j'informe ça tout à l'heure, j'informe ça tout à l'heure. Je peux vous mettre en direct là? Je peux vous mettre en direct? Voilà mes amours, comme no anndirɗon non, haray Allah aninta ko tagi kon, hiɗon anndi Allah no waɗi barki e men. À chaque fois, si nous présentons une activité auprès de nos partenaires de confiance, haray les partenaires sont là pour nous aider. À votre honneur, on vient à peine d'animer cette émission pour montrer à nos millions de partenaires que haray musidɓe hiɗen maapori 15 millions de nos francs guinéens fii e waaw naɓude o boobo opéren boobo on, opériren mo fii Allah wooti annabiijo, ɓay en anndaa neene boobo, en anndaa baaba boobo, en anndaa boobo, ko Allahu lano subhanahu wa taala on annduɗen. À part tanti bi Fatmata Binta noddi lan jooni wondema ɓe addani en 500 000. Haray dey, notre partenaire de la Hollande, Madame Fanta Cissé, c'est pas sa première fois, puisque son numéro est enregistré, elle a l'habitude de faire des actions, des aides dans notre ONG. À votre honneur, haray tanti Madame Fanta Cissé nous donne un montant de 5 millions, fii e waawu ɓettugol ka 15 millions ji, ko lanndaɗen ɗon fii opérugol o boobo. Haray Madame Fanta, je vous mets en ligne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. No hay fi buy? Ah, alhamdulillah, onon gwe? Jam tun, madame. Vous venez de nous appeler pour donner une très bonne nouvelle, hein? Awa, si Allah jaɓi, janngo no weetiri, si Allah jaɓi, mi naɓay ka Orange Money ɗon 5 millions fii ko wallitoron boobo. Alhamdulillah. Merci, madame, hein. Voilà. Haray miɗo welti na. Awa, si Allah jaɓi. Merci, madame. Allez, prenez bien soin de vous. Merci beaucoup. Pour les gens qui sont en train d'écrire pour dire de prendre l'argent, de donner à la maman, on ne donne pas l'argent à la maman. Elle n'est pas venue pour de l'argent chez nous. Elle n'est pas venue pour ça. Elle est venue, on va voir ce qui est urgent. Mais quand même, non, on ne donne pas de l'argent à la maman. On envoie l'enfant à l'hôpital. Hay si ko boobo wonɗo maayde jooni sur le champ, si ari nawnaade ka amen, men naɓay mo ka laptan. Ko Allah jogiti ngurndan. Wonaa neene boobo, wonaa min Mariam, wonaa goɗɗo goo. Si tawi woni onon hiɗo waawi innugol wondema boobo on, je vous dis, hein, je sais pas comment vous avez vu? Comment je vais vous montrer? Oui, oɗo boobo, ko boobo goreejo an wonni. O yi boobo on, ko ni o heɓirano. O yi ko ɓe opéri mo ɗon. Je vous montre, hein, c'est elle qui m'envoie ça. Vous avez vu? O yi boobo makko on hari. Hay si tawi woni kaaji buy waɗal, mais oɗo ka waɗi, o yi oɗo. Woy ko ni boobo on heɓirano. Oɗo ko kaago woni, ay ko ni boobo on heɓirano. Woy boobo mbay opérama. O yi. O yi. O yi. Oui, oui. O yi boobo on ari. O yi. O yi no ɓay opérama. Voyez ça. Hannde boobo makko on heɓi duuɓi 5. Boobo on heɓi duuɓi 5. Ils vont couper. Oui, oui. Franchement, non. Mettez les cœurs, pardon. Mettez-moi les cœurs. Je montre tout ça là, c'est pour vous montrer combien de fois il y a d'autres personnes au lieu de venir nous aider. Oui, exactement. Ça va fatiguer. Mais si en gayni jooni oɗo. Si en gayni jooni ɗum ɗo, je vais enlever. Si mi gayni live on jooni, mi coupa e live on. Mi itta e few. Mi itta e live on. Ah oui, je savais. Sista Kadiatou Leluma, je savais. L'une des meilleurs partenaires. Sista, hara hiɗen mari boobo, o yi o boobo ɗo. Sista, s'il te plaît, il faut se lever encore, tu vas nous aider. Parce que meɗen anndi Kadiatou Leluma, la chanteuse. Feno sayɗo mo Amérique. Haray taw ko teddugal e moɗon, Kadiatou Leluma a fait une valise remplie d'habits. Une seconde valise pour le mariage de Aladji et de Kanni à Labé. Haray ko teddugal e mon. Ɓawto valise ko waɗanɗen kon Aladji. Haray sista Kadiatou Leluma, wonɗo on leyɗe Porto Amérique feno sayɗo. Woni kankadi ko waɗi valise wal fii Aladji e Kanni. Haray ko teddugal e mon, Aladji e Kanni heɓi valise ɗiɗi fii peera maɓɓe, hiɗen tori Allah. Yo Allah moƴƴin muraandu. Haray ko anndi ngol on feno sayɗo. Haray piiji ɗin ɗi wela fii. Oui, c'est le, exactement. C'est le bébé de Fantasira. Ko ɗum non mi woni hollugol on ɗo. Je sais pas qui a commenté le bébé de Fantasira. Ah oui, copine, ça va, aɗa e jam? Ko ɓiɗɗo Fantasira ngo mi holli ɗo, Aissatou. Ko ɓiɗɗo Fantasira on mi holli ɗo. Exactement. Tout à l'heure, je parlais avec elle. Je parlais avec elle. J'ai parlé, mi yewti fii ma, mi yewti fii Binta Sall, mi yewti fii jaka baaɓe Binta Sall feƴƴini, Yalla yaafo ɓe, yaafo ɓe, yaafaaɓe. Mi yewti fii oya honno Aissata Bari. Mi yewti fii Aïcha. Mi yewti fii yombo kadi de. J'ai même oublié le nom, franchement. Oh là là. C'est pas facile, hein. Je suis en train de lister le nom de mes copines de Pita. Ko menen fusidi ɗum honno. Ko menen jeyakke musidɓe. Ko menen seɗini ɗum honno leydi ne. Teddugal e mon musidɓe. Je vais vous montrer mes copines, inchallah. J'ai pris rendez-vous avec eux aujourd'hui. Ɓe mi wayri. Gila mi wonno paykun, min wayrindiri Pita. Allahu akbar. Haray miɗo duwa yidugol e maɓɓe si Allah jaɓi. Parce que gorejo ma no yurmi, vraiment. Ça me rappelle de beaucoup de choses que j'ai vécues à Pita. En tout cas, Aïssatou, merci d'être là. J'ai vu le commentaire, ma chérie. Haray Fantasira gonga men tigi e gorejo men ngon, gorejo amen mo men figidi Pita, mo men jandidi. Ko menen on yaadayno o caangol. Boom makko on ko ni. Miɗo maandi ko boom makko o wanno no hara miɗo hospitalisé e Sino Guinée. Mi wanno lebbi ɗiɗi tawi miɗo waɗi accident hooran nden. Tawi no seeki. La wallina ton. Donc haray ko teddugal e mon, hay nene boobo ronki ko jooɗi ɗo. Haray noon yo on anndu si mi gayni o émission ɗo, mi ittay kañum o émission ɗo fii wata ɓe kupañen page o, mayɗo on anndi ko fewndi kon ni. Haray ko goo ɗimmel ngel, haray nous avons obtenu un montant de 5 millions de la part de notre Madame Fanta Cissé de la Hollande. Madame Fanta Cissé de la Hollande, musidɓe, haray ko teddugal e mon. E ɓawto ɗum ɗon, haray ko Madame Binta wonuɓe Amérique woni ko addani. Tu as vu? O yi boobo on jooni. O yi boobo mo hoore mum janndano nden o yi. O yi boobo mo hoore mum janndano nden o yi. Tu as vu? Donc, musidɓe, bien. Il n'y a pas de souci, ma chérie, je te rappelle juste après l'émission. Haray musidɓe, je vous demande de l'aide, on va assister la maman. On va pas prendre de l'argent, on donne pas à la maman. Mais plutôt, on prend l'enfant, nous envoyons l'enfant à l'hôpital. On envoie l'enfant à l'hôpital, c'est ce qui est normal. Hara en fof hiɗen tora ballal, ye wallindir musidɓe naɓen bobon ka laptan. Hara e naɓen bobon kisantin ka laptan. Ɓaytu bobon no hatonjini e ballal. Naɓen bobon ndaaren si tawi woni ɓe waaway opérande en bobon. Haray noon si tawi woni mbuɗɗin timmi, mi fodi on musidɓe. Si timmi ɗo e janngo, haray en naɓay kisantin bobon ka laptan. Haray mi lanndo ma, ma chérie. E si tawi woni min heɓi feere naɓugol o bobo ka laptan, Ko an tun yahata ka laptan, ka wooday ko jokkuma ka laptan? Ah, ɗon ko min tun yahata. Yaajiraawo am ton. Ko fii ko defana ma ñiiri ni, parce que piiji ɗi fow, e mi wata ƴettugol piiji ɗin fow en charge. Si tawi woni partenaire ɓe walli men, men heɓi ko men opérira boobon e lekkele boobon, si min inni kadi men naata kadi gere ñaamete on, men yaltoyta. Parce que na onon tun min mari walleteeɓe. Déjà on taw men e waɗde golleeji ko sonja mo mi hiiri on, onon neene boobo on, e honno e nawnaare boobo on tigi tigi. Ko kañum waɗi, ha? Ko kañum waɗi han si mi holli partenaire ɓe amen ɓe ngara ko ɗum woni ko fewndi. On tini. Donc haray ko ɗum ɗo. Haray ko yo yewtude e yimɓe mon ɓen, ndaaren si ɓe waaway wallitaade en. E ɓe wallitoro en fii Allah wooti annabiijo, fii yo boobo waawu opéreede. Haray e nder 15 millions on en heɓi un montant de 5 500 000. Haray ko teddugal e julɓe Allah ɓen fof, nos partenaires nous ont promis l'argent. Haray no mankani en musiɓɓe un montant de 9 500 000 fii e waawu naɓude o ɗo boobo. Donc haray ko teddugal e julɓe Allah ɓen fof, wona o ma o. Ko watti non ɗon kadi musiɓɓe, haray c'est vrai que ni ɓiya, ko andintingol on kala e moɗon marɗo sabu, yo wallito en pour qu'on puisse opérer l'enfant dans l'urgence. Haray non, c'est pas une chose qui est facile, mais nous vous le demandons humblement à cause de l'ONG, à cause de cet enfant que nous voyons en image. Sabu o boobo mo sutiɗen yeeso ɓe mo wawata waɗangol hoore mum hay e huunde. Haray torondiren musiɓɓe, wallindiren, waawen e naɓude o boobo ka laptan. Ndaaren si tawi woni docteur ɓe, ɓe wallira en fii Allah, ɓe wallitoro en, waawen opérude o boobo, ndaaren si boobo on hettay cellal ngal. On tini feere no ɓurda. Woɓɓe ko woni ɗon boobo ko ɓe andi ɗon tun nangi boobo on, ɓe doga ɓe yaha ka laptan, ɓe opéra boobo on hisa few. Kono on tini oɗo heɓi boobo on heɓi duuɓi 3. Boobo mo fembaaka. Andi naɓugol on non ka laptan sattay. Kono ɓay piiji ɗin ko Allah. Haray ko ya jippi fondo ma o muññoɗa, muññoroɗa fii Allah wooti annabiijo. Kala ko annduɗa, yiɗa, waɗi, anndu ko Allah muuyi. Kala ko heɓuma ka hoore leydi ɗo, anndu ko Allah non subhanahu wa ta'ala woni ko muuyi. Sa yi Allah ittima Maali, ari Labe, iwi Labe, ari hanka meɗen Mamun ɗo. Haray ko Allah woni ko muuyi, yo boobo heɓu non lekki. Piiji fof ko Allah. Parce que mo innuno la mi iwa e Conakry. E kii golle ko mi yi'a waɗugol fof. Mi arta ɗo. Miɗo waali ɓe finna lan fii ɗum ɗo kadi. Min nene wona goonga. Mi piiji ɗin fof ko Allah. Kala ko wona Allah wona goonga. Si Allah no muuyi yo ɓiɗɗo ma o hisu, o hisay. Si Allah no muuyi ɓiɗɗo ma heɓu balɗe, o heɓay. Si Allah kadi non no muuya ma ɓiɓɓe goo kadi, a heɓay ɓe ɓiɓɓe kadi. Si Allah no muuya ma wondema kala baaba ɓiɗɗo ma o fembaali boom ma. Si Allah no muuyi, si arkisaaji ma sehlaali e makko, o wontiday, o heɓina ma kadi ɓiɓɓe, o femba ɓiɓɓe ma ɓe. Ah oui, piiji ɗin ko non, ma chérie. Ko ɗum en ta aññe goɗɗo so on haɓi. Hi? Wo aññe goɗɗo so on haɓi. Wota on konngu ta haalaaji goo yantu. Woni ka gorko, woni ka debbo on. Ko waɗi, si Allah muuyaali on seedu, on seedata. Hiɗa letto e dewgal han tawa ko ɗum Allah muuyan ma. Tawa alaa ɓuri kudiri Allah. Haray ko muññagol watta ko wowi ɗon. Muññora kadi noon fii Allah wooti annabiijo. Haray menen mi waɗi ko mi wawi ko menen tan gini hanta ko pellet. Julɓe Allah ɓen haray ko walliti en. Si woni ɓe wallitike, haray inchallah, ko ɗum woni ko Allah muuyi, haray en naɓa e boobon ka laptan. Haray noon jooni, lan tan ini tun hanta ko pellet, ɓe ɗowtuɓe on ka an ɗo, on yaada e maɓɓe. Parce que on tini, gasa on yehi ko tawde mon ɗo mi raɗi pay koy koy, suudu no heewi tew. Hara on yaada e woni e maɓɓe. Min ndaara si partenaire ɓe wallay men. Si partenaire ɓe walli men, min waawi heɓugol coggu opération boobon. Haray, inchallahu, huunde wata haɗugol men ƴettugol boobon, na'amo. Na'amo ka laptan. Haray men ndaara si men waaway opérude boobon. Si o boobo opéraama, wonaa fii mon onon tun. Ko fii en fow. Parce que fii honɗum, haray men waɗani miskiina. Haray men ittani on annde. Haray men sulfinani hay o boobo wonɗo yiide lan ɗo ni, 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 ni. Hay boobo no muusade ni. Muusa muraade moƴƴuru. Musidɓe, onon wonɓe suivude Assistance humanitaire d'urgence, lantori on faynti yo partage émission on. Yurminen o neene boobo, yurminen boobo makko on. Boobo on alaa ko ñaama, alaa ko watto, alaa, c'est-à-dire, boobo on fembaaka. Boobo on no yurmi. Kala marɗo ɓiɗɗo hiiɗo ɗum ɗo, yo waɗu sabu jiggol ngo marani ngol ɓiɗɗo mum on okkora o neene boobo ɗo, timminen buɗɗin, naɓen o neene boobo ka laptan. Ça fait vraiment pitié, no yurmi muraade moƴƴuru. Haray ko no wodiri, musidɓe, je vous demande de le faire urgemment. Haray wallindiren ko fii Allah wooti annabiijo. Hara kadi ko Allah wata yoɓude. Assalamu aleykum. Allô, oui. Allô? C'est Mariam, oui? Allô? Voilà, musidɓe, onon wonɓe suivude Assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗon, haɗa no mi holliri on ni. Haray, partagez-moi la vidéo, inchallah. Nous vous le demandons humblement, miɗon tori on ballal, waltore men fii Allah wooti annabiijo. Haray no mi holliri on ni, c'est un montant de 15 millions. Waawen naɓude mo kisan ka laptan. Waawen opérude o boobo, waɗiren fii Allah wooti annabiijo. Moi-même, je suis fatiguée, je vais vous laisser. Mais nous vous demandons humblement de nous aider. Fii yo neene boobo e waawa naɓude mo ka laptan. Partagez-moi la vidéo pour que les partenaires puissent voir la vidéo. Partagez-moi la vidéo pour que le monde puisse visionner la vidéo. Partagez-moi la vidéo pour que Assistance humanitaire et ses partenaires puissent accompagner cet enfant à l'hôpital. L'hospitaliser à l'hôpital, faire son opération. Ndaren si Allah walla e musiba. Yon neene boobo. Haray ko non woniri jooni, min holli hito, min waɗi hito partenaire ɓe amen ɓe. Ayi, Allah walli ɓen taw. Haray partenaire ɓe amen ɓe Allah waɗi barki e mum ɓen. Woɓɓe maɓɓe woni ko noddi okki en million 5 e 500 000. Donc no mankani en 9 500 000 fii yo mbuɗɗin timmu. Men yaha ka laptan. Si ko ɗum Allah woni ko muuyi. Haray inchallah si min heɓi mbuɗɗin, min waaway naɓugol boobo ngal laptan. Si ko ɗum Allah muuyi. He, Allahu akbar. Ndaari boobon kun hannde kun opéran. Oy boobon kun. Boobo wawno nani, ayi mo. Ye. Oy boobon opéran kun kun. Wow. Ye. Yo. Yalla. Ndaari mo. Ye. Ɓay ko boobo hisire. Allahu akbar. Yo yaari. Allô? Hara ya boɗaɓe ɗo yalta. Papi. Allez, musidɓe, donc je vais vous laisser. Prenez bien soin de vous.